Min tan ko laƴoori woni ko dambugal am ɗo. A cammiɗaama. Ene, ko jojjatan-ɗaa? Ko ɗum watta waɗi o? Ewa, boni sa. 5. Tanti. Tanti. Ene, ko tan accude mi ɗaano. Tanti, ko min Tanela. Ko an hombo? Ko min Jalikatu. E halnaare 5 heures? Eyi, mi arti. Jamma o hay ɓoyi. Hontirɗaa? Ɓen ka ɗaɓɓugol golle. Ɗaɓɓugol golle no wonirɗaa ni? Assalamu aleykum. Jalika. Ça va, day jam? Yala. Fewndi. Man hay ko de. Ko de ɓanɗo ko mi tatti numéro téléphone tanti ma on, mi noddi ɓe haa mi ronki, ɓe alaa kamɓe kadi e décroché de téléphone o. Billahi, kene mi noddanɓe ko ɓe, a faamata o ko ɓe expliquanta lan kon quoi. Mais maintenant ça va ka. Kono ɓe nawi ɓa laɓtaani. Ina mi ari ɗo, ɓe naɓi lan ɗo, ɗum tan ne. Ka hôpital ɓe Tosoki ɓe naɓi lan. Ka laɓtaaneeji Tosoki. Ɓe jani kala. Ko newna ko waɗi. Seeɗa ɓaray ɗo. Ina ɗin yawta wallahi na o ko mbaɗata. On tigi no ɗo, ko ɓuri, on tigi no ɗo hay ñaamete. Alaa heɓude. Ɓe alaa ma okkorɗe ko ñaama? Alaa ma okkorɗe. Min mi aani tun, ana hay chambre ka ɓe addi lan ɗo, ko ɗum ɓe ittani lan ɗo. Peut-être noon si miɗo takko neenam ɓen ɗon dakkutuno lan ɗo. Jooni noon mawɓe ɓen ɗon toon hiɓe humpiti honno wonirɗaa ga? Téléphone ko mi addornoo kon to ɗin, mi alaa hay ɗum bonnude maɓɓe fewndo. So min ni ɓee ɗo ɓe noddanaa ɓe ɓen ko waɗ crédit, ɓe alaa ko itta. Na mere mi noddi ɓe téléphone haa mi ronki. Na mere si mi noddi ɓe yalla kene ɓe yetta goɗɗe, walla sifa ɗum ɗi. Min mi kadi, inchallah, wa mi waɗe dama ma kina ko mi waawi ko. A faami. Ɓay ko nani mi kadi mi ranka saare kam mi alaa ɗum ɗuɗi, na ɗum programme ɗi woni no ɓe ma fof. Mais, inchallah, rabbi ko kadi dara ɓe fino ma ko dana ɗum. Problème ma jooni, accu mi dara ko sababu ɗi. Yo mi dara. Kono ko mari ɗi ɓe yalani ɗi a faami. Ko mari ɗi sa ɗo ɗi woni goɗɗi o kala ko tip. Neɗa ay ɗi ko ke solo e mari. Vraiment, kadi ga galla ɗo asmi. Vraiment, no yuɓɓina moƴƴo. Galla wala ko haddo asmi, ɗo min ɓe yaade. E wonɗo woni kon. Ok, barka. Ndaare ɗum ɗo. Ndaare tun ɗum ɗo. Ko ɗum? Ko ɗum ni? No anndi ko mbo waɗi ɗum ɗo? Ko honɗum ni taw kay? Ɗum ɗo noon mi yeccata ɗum ɗo. Kaydi jooni ɗum. Ko min winndude ɗo ko ndeɗo balɗe fof fii musique jeerni. Ɗum mi sikki. Ko hono seeki ɗum? Ko mbo watta ɗum ɗo ɓuri mo anndude on o. Ko mbo woni ko nder suudu ga. Ɗum ɗo noon mi yeccata. Ɗum ɗo kaydiiji ɗi mi yeccata. Mi yeccata. Ɗiɗo noon kaydiiji mi yaafataako ɗi. Ko waɗi Ismaila ni? Kanko tigi o tigi ari waɗi ɗum. Kere nan kanko. Ismaila o suusta. Mo suusata o seeki. O suusata seekude kaydiiji ma, hanti ma ɓoyngol. Ɗum ɗo noon mi yaafantaako mo ɗum ɗo. Ɗum ɗo lan acce fof sina ɗum ɗo. Kaydiiji ɗi mo wattay ɗi. Hannde so watta Allah kaydiiji ɗin haray naami. Mi jooɗo, mi yontere. Lewru mi waɗa huunde, wara o seeka ñande wootere. O wattay ɗum ɗo. Gasi. Ɗam ko ɗum yaaltama. Sel. Ɗo ɗo Bamba ne ko woni? Acci dange koto ma, anndi, anndi hakkunde ma e koto ma, ko anndi Bamba tawi ko kanko. Ko mi innuma acci dange e Ismaila. E ngal min e Ismaila. Ismaila problème ji makko ɗin ɗuuɗu. Ko mi toroto ma ɗum acci dange Ismaila. Acci dange makko. A nani? Est-ce que no laaɓan ma pos ko Ismaila seeki ɗi? No laaɓani mi pos. Ha? No laaɓani mi pos. Ismaila o suusta, so tawi ko kanko waɗi ɗum ɗo. Donkanto mo. Donkanto mo, o wattata seego kaydi. Heɓɓite ɗum ɗo de nene. Heɓɓite. O muni ko ma fanka. Ko mi innuma ya fanko ka. Mi régler problème. Habbo ha wara jooni. O taway ɗan ɗo. Simaya. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Defaama nene? Defaama. Defaama. Rew ɗo, rew ɗo. A sika koye gore. An a sika koye gore. Mi yiyata ɗo kaya wona. A sika koye gore enen ɗo. Hi? Ko ɗum waɗi? A sikka koye kaydi ɗi seekuɗa ɗo ni. A sikka mi yalla. Hombo seeki kaydi? Ko hombo seeki kaydi? E Allah, e Allah, e Allah. E Allah, billahi, e billahi, min, Allah mi tan. Ah, ko ni wondantam. Dara Murtala min, on noppi andi Murtala. Tin pas min mi wa. Kaydi ɗi bébé Mariso ɗi seekuɗa ɗi. Ɗi hay langa ɗi heɓi ɗi noppi ɗiɗi o alaa ƴaarade fii winndugol ɗi kaydiiji. Dawɗa seeka ɗi fii on. Fii on. Lebbi ɗiɗi. Lebbi ɗiɗi mo windi ɗi. Lebbi ɗiɗi. A sara ɗo ñalata lebbi ɗiɗi ɗo to niɓɓata kam. Lebbi ɗiɗi ko ɗo o yirata. Ala seeɗanam ɗi kadi. Fii on seeɗa kadi. Ko jelo heɓe lebbi ɗiɗi. Min ta landanam. Mi yeetike ma accu. Ɗaani ko golle makko. Golle ko intérêt. Min to déjà on tooñina yo Allah yaafo on. On yinan seeɗa kaydi. Hakkunde mon e Allah wuuri on maaye. On yinan seeɗa kaydi. Mi wuuri mi maaye. Ka nder appartement ɗo ko enen tato won nder ɗo. Ko enen tato won nder ɗo. Gooto seekanaama ɗin kaydi. Sabu ne laabde ɓe mari so yammoto lebbi ɗiɗi mo jooɗi mo winndi ɗiɗi o dara o seekani. Fii toon ɗon. No laɓɓani mi posko an seeɗi. Anndi on. Gooto seekanaama. Ɗum ɗo en discutata fi ɓe mari so. En discutata. On faami. Kaydi makko seeke. O yii mo, o yii lan min Ismaila. Min seeke. O yii. Haalate ko. Naata kam nder hoore ma. Haa fillitaaki. Yo dongal ma kos. Haa fillitanaaki ma. Mi haannama ɗum. Ɓen no mettan ma hoore. Ko jiwno dari no jooɗi bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalawma ko jiwno yangare fii o musique mum. Jiwno ɗo. Baaba mo ɗum da ɗo walla ala subhanahu wa taala. Ɗum jaɓɓa inchallah. Allo? Wa, koto, ko honno wayi? Hiɗon e jam? Alaa toon. Ko feŋŋude nden toon. Ɗum a waɗa ga. Sina ko ƴewnu mo sella ko. Jooni noon ko honɗum wallirton lan solution mum? Hin? Ko? Mi yanngude makko alaa e hôpital ɗiɗi ko mi tippaade e nder Dakar ko. Alaa e hôpital ko mi tippaade fen ɗo e nder Dakar ga. Fen ɗo ɗum, fen ɗo moom, hay buuɗi mi alaa fen ɗo. Mi lanndiri buuɗi ko woni ɗo. Jooni noon ko woni wallirton lan fen ɗo leer ko. Sinaa ɗum tawi hara mi aani. Hin? Ɓayde ko haa ko an immin ɗon o. E hille ɓe ekkirta mo ni. E nder Dakar ga wonda ɗo gooto gooto anndaa ɗum. He, jooni noon mi ronki de. Wona mi ɓay noon, mi ronki fes. Awa. Awa, ella ala, jooni min mi daaray no mi gerda. On anndaa no gerda noon. Jooni min mi daaray no mi gerda. Awa, ella ala, mi jaaraama. Ko ɗum ɗum. Ɗo tun ka yehi, o tawtaama no hospital. Ko o tawta si jande. Ani. Heɓa ɗin solution. Solution honno? Andi kay woni dey, mi heɓi solution moƴƴo nan. Si Allah lanɗo jaɓi, andi kay woni. Min ɗon ke, mi ɗaɓɓanta lekki haa ndikka. Parce que mi heɓi sam moƴƴo nani. Awa. Eyi. Andi kay. Yo, hannde mi weltike moƴƴa noon. Eh? Eyo, jaka nde nawnaare an ɗo ara nde iwa e jooni e an. Fof ko sabu ma. Eh? An na hannde mi ndaara ko janngo. E ara on gollani lan tanti. Ko, alaa problème. Jaka. Ye. Anndi o ñaw mo ittuɗaa Gine, arɗaa ɗo. Hakkunde ñalawma heɓi solution. Anndi kay toon sanne. Eh? Wallahi. Kala ɗum ko goonga. Wallahi ɗum ay anndi. Kay. Mi darar famille men gooto. Kay. Mi jokki ma hannde ni. Anndi o, oɗo Maram Fata wonɗo ko sere an. Sere 224 ɗa. Yaade mo ka ɓuray jam ka sere ɗa. Ko faala. Ko yeeya ko makko. Hannde la heɓde koɗo ɗo. A nani? Wala ya ko makko hannde. A nani? So mi solution, hannde kay jooni ko e fof weltoɗen. Ko kellal woni fii tagaaɗo. A nani ka? Ko hôpital on mbonɗe yaade tanti? Ko principal ka ko honto? Ko mi innuma. Ay ɓe won lekki. Anndi kay won fes. Nani? Hay so ɓernde ma wullaani hannden kadi. Mi immike fii maaɗa. Nani? Min ko wonno e wakkitaade ko fof, aan mi alaa ɓiɗɗo. Ko fii maaɗa. Jooni mi ronke faamude de. Faamiraala, mbayra jokki haa juma. Ende a faamataa lan. Ay, a Ko ñande fof so yiidi ko ndo an tan a jokki haaju na wanni. Parce que déjà lan anndi ɗa jokki haaju a. A tefa fiya nga yeyna fiya. Déjà min na ɗum addi la ko ma. Ah bon? Ouais. Ah bon? Anndi tan hannde lan mari annde nder reedu. Annde nder suudu. Alaa gooto mo mi wata sifanaade ɗum ɗo sina an. Ah bon? Ko tan no sonji lan moƴƴa non. An tigi ɗa anndi mi himay ka. Ko tan ko sonko bimbi, sonko kiiki, sonko ñalawma, sonko jemma. Ah, anndi sege. Koto ma ko koto ma tu wata wonde tawi. Waɗi gono toon. A annda hono gérer ta ka koto ma. Si mo yewtima, ko hakkille ma ɗum hollirta. Annda hono geɗe ta. Waɗi gono toon wonta accepté hakkunde mon quoi. Naya inno waɗa e piiji ɗi fof feññina e makko. Anndi ɓe, koto ma, gorejo am. Si, ila anndi kay ko gorejo am fi, ila anndi. Parce que mi wata inude, mi yaha min namo ɗo en, ɓe koyen joni ko jokkondiri, min na, an tiɗa ɗo woni ta. Si mi yejjun min, mi yejja fi conseil gon goɗɗum on toon. Aray, an tiɗa anndi. Mais, min, Suul, na ɗum ɗon faama. Y a pas de souci, mi faami. Min anndi sila marno no e suul, mi yaltayno ko amen, mi yaha mi losanoya hoore am nokku goo fii to mi heɓu. Parce que ko mi jokki kon no welala, ko ɗum faamata. Min ko mi faala ya walliran ko ya conseil ana. Conseil ana la. Parce que min na ko koni mi jokki. Ko ko welata lan ko mi jokki. Ala problème. Conseil mo de. Ala problème, mi feere mi. T'inquiète, ok? Mais non. Femme, bonne, bonne. Oui, chérie, on a... No, pas problème. Go, go, go. Tanji. En mi acci ɗo awen. Ah, no, no, no. Ko ɗum ma wonno ɗo? Ko tanti ma. Tanti ma? Ay so no no way ka. Ko ɗo ɓe, ko ɗo mi acci ɓe hanki. Ay so ko ɗum ɗon amin ma. Min luwaas lebbi jowi o wagal luwaas. Ko fanni ma ko ɗum wonno lakkude. Ɓay no Allah waɗi ko tanti ma. Amen min seeɗo o ka police. Ɓe noon ɓe police tawi ɗo, mi walla mi hokka ma kadi haa ka police. Ɗimmo. Mi annda, mi annda ɓe no yalti yoɓa. Min hanki ɓe, min ɗo mi yalti waalede ko hen mi annda ko to ɓe yaari. Ɗum ɗo hekkirani. O walla mo gongo. Ko gorejo maɓɓe. Gorejo maɓɓe. Est-ce que c'est daale? A waɗana on ganti ma woni ka a yoɓani on waasi ni. Mi annda ko ɗo ɓe acci ɓe hanki mi. Yoɓa ma luwaasi, ma ɗum ay ko police. Ɓay ko tanti ma. Kala goɗɗo woni tanti ko o wata heɓude o an ka ɗum. A nani ɗum? Yalla ngal weli ata on nanni. Ata on nanni kay kam. Non, ko ɗum welata ɗo ɓe ka. To wawi moƴƴa no ne. Ko dimanche keɗen si tala hen ɗo kam ya, an ko kama ɗo yara ataya. Ko ɗum welala moƴƴa no wallahi. Sa yare waylidiri ɗum ɗo fof wala kala ɓe ɗaɓɓiti makko. Aɗa ganda o ko no waɗi quoi, billahi. Fi waɗa ɓe sina occupation mbiɗi nga famata wo problème mbiɗi nga saare nde. Ko ɗum ɗum waɗi, kono o sina ɗan satti masala kam yana ata, ɗum ataya sina kama. Nda kay na andi. Wallahi. Ay, sinon, ouais, ça va. Walla ɗa ɓuuro. Ah, ça va, ça va. Ɗo hôpital famille o? Hôpital goɗɗum, goɗɗum. Ah, bien, merci. Voilà. Mi ɗon ni ɓuy quoi. Waaleykum salam. Ko jam kam da jadi ka. Alim. Tanti waɗi la. Ko ɗum ɓe waɗuma? Tanti ko ɗo inni lan hanki. Ɓene la wowi mi yahu mi waali ka ɓorejo maɓɓe on ɓe heɓude hoɓɓe. Ɓeni la wo ɓe wallay lan mi ñawdo haa mi ndikka ɓe prometi lan ɗum mi wetti ɗo. Mi waaloy ton Alimu. Mi arti ɗo bimbi mi tawi tanti eggi. Min heɓuɗa? Yon ɗon mi annda ka mi yara. Ka ɓe ɗo mi annduno. Ɗo waɗiri lan ni. Ari ɗo ko jooma galle on mi tawi ɗo on kadi mi wo ko ɓe ka police men serto. Non. Wo tanti no yaadi mo e 5 mois. Ɓe yoɓaali mo ɓaano ngu ɓaa ko min mo isiɗɗo maɓɓe. Ɗum ni o naɓay lan ka police, min min mi anndaa fii mum. An yo, kono wa grand, nene o e nenan ne. Ko ɓe weldi kon kam. Billahi mi haalantaama. Kam o yurmi lan wallahi. En. Bandiraɓe, jooni noon, a yii tanti ma ɓe ken, ɓe gikka ɓe wonno. Honto no yaata jooni? Nene gaɗa haala fii nawna am. Jooni so en ɗo kadi a hawte ka mum a jikkaade, alay nafa alaa ko aranta. Goɗɗo mi wadde jikki nawnaade. A sa nani ko ñaama ko weeɓi taw tawa waalo o ñaama. Jooni Aliou, lanndo mo so tawi arrange mo. Ka men ɗa mina am ɗum, kanko woni chambre, ɗo, ɗo ɓe mari. Si min yaade toon, o waawa ɗum kene, tan o heɓa no hootira ma, o heɓa no ñaamdora. Kay ɗo kam, ɗum min ko ɗo ko musiɗɗo anni a faami. Mi tan ɓe waɗi ko mi peti umma. Lan anndi o mara so a wi e ngol ɗon sera. Jooni min ko duwama wiide ko, wallito Allah, wallitoɗa Allah e ngol ɗon sera. Parce que ɗo ni, ni, ni ko waɗanɗa mo, an ɗum ko mi waɗan. Sincèrement. Parce que mi jogitori mo nene ko to, wallahi. Yurmi lan moƴƴa non. Ko wonno kan tanti makko kanko, ko wonno ɓe yaaren waɗi ƴettugol acca o riya. Ay, ne yara, non, woɓɓe piidata ko. Kono ɓe, c'est pas grave. Jooni, so tawi ɗum no ɗo wawa ni, tan e yaade kaane mo wawno kenenti. Haa heɓa taw on. Jooni o waɗa ɗum ka. Parce que ɗo ina anndi programme ɗi ɗo ka saare ɗo ɗum ɗi woni. Min kadi a renndi ɗo ka saare kamɓe woni. Ko min jeeɗo woni. Jooni ɗo oɗo ko grand frère. Chaque dimanche ma ko suudu ga mi waɗata. A faami? Jooni mo yaada e makko. O jooni ɗo, abo tan mi yaaka suudu. So woni jooni kiikiiɗe, a faami, tele 20 heures on ni, ɓeɗan ka suudu mo yaabe. Très grand, taw si a daynata lan. Mi daynama fiyo. Yaabe 20 heures. Mais taw ɗum nan jiyo. Faale.